Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To en ɗon jokka boliɗe meɗen dow kiitaji al'ada be ɓesngu. To kadi haa ɗo en ɗon haa ƴamol ngol lamba 30. Haa ɗo ƴamowo o ƴamata, kanko man ɗo o wi'ata diga wajibi dow maako kanko man ɗo suumaago, kanko man ɗo o ɗon suumo lewru suumaye, amma o yoɓata nyalɗe kanje man ɗo, nyalɗe ɗo o yari ɗum haa nder lewru suumaye man ɗo, haa nder nyalɗe al'ada maako. Ngam o laatake bo kanko man ɗo, o anda, jotta kam o andano kanko man ɗo o yoɓan nyalɗe man, nden jotta kam ka waɗi ka salake o anda bo jotta kam nyalɗe noy kanko man ɗo ɗe o yoɓay ɗum man ɗo o anda kerol nyalɗe man. Kadi o ɗon ɗaɓɓita modibbo ɗo sappina mo no o waɗata. To kadi o wi'ata modibbo ɗo o jaabi mo haa ɗo o wi'ata, kadi deydey ƴamol ƴamɗe ɗe debbo ɗo ƴami mo, o wi'ata mo kanjum man ɗo ɗum masibo laatiɗo kalluɗo jamum, imma masibo man ɗo be sababu kanko man ɗo o laatake o majjuɗo, kadi be laatago maako o majjuɗo o anda ko woni dow maako kam, kanko man ɗo o ƴama deydey yimɓe anduɓe, deydey pitomo haa kiita no o jogorto diina maako, kanjum man ɗo o jangay o andi ɗum bo wajibi dow maako, kanko man ɗo o ƴama o anda ɗum. To ɗo man ɗo kadi modibbo man ɗo o aybini debbo ɗo haa yaake muɗum, o wi kanko man ɗo o ɗon suna mo jamum, kanko man ɗo o nanani ban ƴamol ngol ɗo haa nder rewɓe julɓe. Kadi o wi'ata accugo debbo ɗo mo o acci, kanko man ɗo o yoɓay suumaye maako man ɗo. Foti o laato kanko man ɗo, o laato o ɗon, o waari ɗum be majjere, ban deydey no o wolwi haa ƴamol maako man ɗo, walla bo laato o waari ɗum, goɗɗo bo waɗan ɗum, amma dow yeebaago, dow yeebaago, kañum man ɗo be soyde darjiɗingo suumaye man walla julde man, kanjum waɗi kanko man ɗo o yeebi, o yoɓay man ɗo. To kadi o wi ɗi ɗiɗi fuu kanjum man ɗo ɗum masibo kalluɗo haa diina debbo man. Ɗiɗi fuu o anda woni dow maako o ƴama. To yeebaago bo woni dow maako kanko man ɗo o hula Allah, o teddina keeri Allah. To kadi o wi'ata ngam majjere kam ko latti nyawndigu muɗum kanjum wonte ƴamgo. Ko latti nyawndigu majjere ɓi Adamajo to o anda woni dow maako kadi no o hurgirta anda maako man ɗo woni dow maako o ƴama. To yeebaago bo kanko bo woni kurgun man kam woni dow maako kanko man ɗo o hula Jawmiraawo ɓaŋiɗo, o hakkilana bo keeri Jawmiraawo ɗi waɗi ɗum, ta o ƴatto keeri maako, keeri ɗi Jawmiraawo waɗi ɗum. To kadi ɗo man ɗo o wi'ata woni dow debbo ɗo, kanko man ɗo o yaawa o yoɓa deydey ko woni dow maako aran kam o yaawa ko o waɗi ɗo ɗum zunuba makka o waɗi. To kadi woni dow maako kanko man ɗo o tuuba haa Jawmiraawo haa deydey kuugal maako ngal o huuwi ɗo, woni dow maako o tuubana Jawmiraawo haa maajum. Woni dow maako bo kanko man ɗo o hoddira nyalɗe ɗe o acci ɗum, ɗe o suumaaki ɗum, ngam o sappini kanko kam suumayeeji jurngaɗi banni ɗo man ɗo. To al'ada maako warti, kanko man ɗo o suumataako, nden ɗo to suumaye timmi o yoɓata nyalɗe ɗe o suumaaki no haa al'ada maako man ɗo. To kadi o wi woni dow maako, kanko man ɗo o hoddira nyalɗe man ɗe o suumaaki man ɗo, ɗe o suumaaki man ɗo, woni dow maako kanko man ɗo o hoddira. Jotta kam masalan en ngaɗo duuɓi 3 waɗi mo banniɗo man ɗo duuɓi 3, kanko man ɗo al'ada maako ɗon warta, o darna suumaago maako, nden to suumaye timmi bo o yoɓata, ɗum waari mo bo dow majjere. To kadi woni dow maako kadi ban deydey no modibbo ɗo o fitori, o wi woni dow maako o hoddira deydey nyalɗe suumayeeji noy o suumaaki, masalan ɗum kitaale 3 na, ɗum kitaale 4 na, ɗum kitaale 5 na, o heɓta jotta kam nda kitaale kam ni wonte o suumaaki man, to ha hitaande bo, jotta kam noy nyalɗe al'ada maako poti, noy nyalɗe al'ada maako man to lattake nga tabitinga, masalan, kala lewru fuu jotta kam ɗum nyalɗe 6 o haylata na, ɗum nyalɗe 7 al'ada maako man waɗata ha maako na, to kadi o hoddira nyalɗe man ɗo, o limta ɗe ɗe fuu maaje, nda hanini kam kitaale ni wonte o suumaaki man, kitaale ni wonte o yoɓay man ɗo, hitaande fuu bo jotta kam ɗum nyalɗe nyalɗe ni al'ada maako man waɗata, masalan ɗum nyalɗe jeego, a ɗum nyalɗe jeɗɗi, to o limta nyalɗe man, kadi o yoɓa ɗe kanje man ɗo ɓaawo ni o tuubani Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, to kadi be tuubango Jawmiraawo, be yoɓgo nyalɗe ɗe o suumaaki man ɗo, be majum kadi jippoto o barriɗinto ha deydey kuugal maako ngal o huwi ɗo, be majum kadi zunuba maako ittorto ha majum. Kadi jotta ka o heɓta kitaale ni wonte kanko man ɗo o suumaaki, kadi bo o heɓta deydey nyalɗe ni wonte ha suumayeeru fu o suumaaki ɗum, kadi o tuubana Jawmiraawo ha deydey ko saali man ɗo, nden ɗo kanko man ɗo o ɗumano o yoɓa deydey nyalɗe ɗe o suumaaki man ɗo. Kadi ni fito ngo ɗo deydey ko modibbo ɗo o fitori ha ɗo, deydey kanko man ɗo o debbo man ɗo o yoɓan kadi. To ni wonte fito ngo modibbo man o fitori ha ɗo. To en ngartan ha ƴamol 31wol, ha ɗo bo ƴamɗo man ɗo wi'ata, noy wonte kiita debbo kanko man ɗo, to ni o hayli ɓaawo nastugo wakkati, to ni o hayli ɓaawo nastugo wakkati julde, nden hayla al'ada maako man ɗo fuɗɗi wartani mo. Kadi wajibi dow maako kanko man ɗo o yoɓa julde man to o senake na, walla non to o senake kanko man ɗo yeeso wurtaago wakkati, yeeso wakkati wurto, masalan, ragare asiri, kanko man ɗo o senake ha muɗum, diga nange mutay o senake. To kadi noy o yoɓan wakkatiwel asiri man ɗo na? Ɗo wonte ƴamol maako ni kam ngol ɗon mari buttuli ɗiɗi. Wuttudu ndu ɗo, kanko man ɗo, o ɗon nder wakkati nasti, masalan mbi'en, zuura nasti, kanko man ɗo, al'ada maako wartanimo. Ha mas'ala ɗiɗaɓa bo, asiri waɗi, wari ragare muɗum, kanko man ɗo o senake. To kadi noy jawabu, noy o waɗata be wakkatiji ɗi ɗiɗi ɗo? Jotta kam zuura nastuɗo, nden al'ada ma, o juulay ɗum, al'ada maako warti, o yoɓan zuura man na, walla o yoɓata? To asiri garɗo ragare, kanko man ɗo o seni, nden naange fuɗɗi mutgo, o yoɓan asiri man na, walla o yoɓata? Ɗo wonte ƴamol maako. Kadi ko nandino be ƴamol man salake ha mas'alaji caliɗi, amma kadi en tokkoto deydey jawabu mo modibbo ɗo jaboto ha ɗo mas'alaji man, ka ɗon nandi be wodi mas'ala cali ka yeru maka. To kadi ha ɗo modibbo ɗo o jaabi, o wi'ata, debbo kanko man ɗo, to ni al'ada maako wartanimo ɓaawo wakkati nasti, kadi wajibi dow maako kanko man ɗo, to o senake, o yoɓa julde man nde wakkati muɗum nasti, nden o juulay nde, wakkati maare nasti, o juulay nde, nden ha al'ada maako warti, kadi woni dow maako kanko man ɗo, to o senake, o yoɓa julde man kayre man ɗo, o yoɓa nde kayre tan. O waddi hujja maako ha ɗo, o hujjori be konngol Annabijo sallallahu alayhi wa sallam bi'angol, "Man adraka rak'atan min as-salati faqad adraka as-salah." Kadi ko moye hewti darnde ha julde, kadi kanko man ɗo o hewtake julde. Non to wakkati man hewtake mo, deydey darnde, deydey ko o julanno darnde ko wakkati nastiri, nden kanko man ɗo o juulay ha al'ada maako warti, kadi woni dow maako kanko man ɗo wakkati man ɗo, lismake mo wajibake dow maako, kadi woni dow maako kanko man ɗo to o senake, woni dow maako o yoɓa wakkati man. Nden en o warti ha ƴamol ɗiɗaɓol, kanko man ɗo ƴamol bi'annongol, kanko man ɗo o senake ha al'ada maako yeeso wakkati wurto, masalan yeeso nange muta ha ragare asiri o senake, kadi modibbo man wi'ata kanko man ɗo wajibi dow maako, to ni o yiwake, kanko man ɗo o yoɓa julde asiri man ɗo. Kanjum o wi'ata ha ɗo, o hokkan en misalu kadi, to ni debbo o senake yeeso nange fuɗa be deydey ko o juulata darnde. O senake yeeso nange fuɗa be deydey ko o juulata darnde, wajibi dow maako kanko man ɗo o yoɓa julde subaha to o yiwake. Woni dow maako kanko man ɗo o yoɓa julde subaha. Non to o senake yeeso nange muta be darnde o seni, kadi wajibi dow maako kanko man ɗo to o yiwake, ko nange muti man ɗo wajibi dow maako, o yoɓa julde asiri, ngam o senake, nden asiri man ɗo wakkati, o senake nder wakkati mo asiri, kadi wakkati man wajibake dow maako, kadi woni dow maako kanko man ɗo o yoɓa julde nde asiri man ɗo. To non, mas'ala tataɓa o wi'ata, to ni debbo kanko man ɗo o senake yeeso caka jemma, yeeso jemma senda caka cak, kanko man ɗo o senake be fodde darnde. Jotta kam lutti darnde, deydey ko o juulata darnde woore, jemma sendi caka cak, to kadi wajibi dow maako, wajibi dow maako kanko man ɗo o yoɓa julde esha'i. Wajibi dow maako o yoɓa julde esha'i. Jotta kam diga naange muti, o lima wakkati, diga naange muti, mutal naange, jotta kam naange muti, masalan, njamndi kaza, njamndi 6, masalan, be minti 20, naange muti, tabiti fakat naange muti, to kadi jotta kam, subaha bo, masalan, njamndi kaza, masalan, njamndi 5 be reeta, subaha bo juulete, walla njamndi 5 be minti 20, nden subaha bo juulete, to kadi ɗo man ɗo o senda wakkati man, o lima diga mutal naange be ha na ha julgo subaha kadi o limtata ha ɗo man ɗo, ha seggo buulol, ha seggo buulol. Jotta kam, masalan, naange muti njamndi 6 be minti 20, buulol bo sekan, masalan, njamndi, mbi'en ko njamndi, an kam njamndi 5 be minti 20 walla njamndi 4 be minti 20. Ɗum misalu non dokketen kadi. To o hoddira wakkatiji man ɗo, o senda ɗi caka cak. To caka cak man ɗo, to ni kanko man ɗo o senake yeeso jemma man, wakkati muɗum mo o sendata muɗum man ɗo, caka cak muɗum, caka cak muɗum man ɗo, deydey ko o juulata darnde. Masalan, yeeso jemma man senda caka cak, be minti 2, 3, kanko man ɗo o senake, kadi lismake mo kanko man ɗo o yoɓa julde esha'i, lismake mo kanko man ɗo o yoɓa julde esha'i. E noyi kanko man ɗo o senake, amma ɓaawo jemma sendi caka cak, jotta kam o sendi diga mutal naange ha seggo buulol go, o sendi wakkati man caka cak, o tawi ha wakkatiwel ngel o seni ha muɗum ɗo, wakkatiwel man ɗo salake caka jemma. To salake caka jemma kam, kadi wonay dow maako o yoɓa julde esha'i go, deydey fito no modibbo ɗo o fitori ha ɗo, o ɗon laara wakkati esha'i man ɗo haɗan ha ragare jemma. To kadi ni kam, lismaki debbo man ɗo, lismaki ceniɗo man ɗo, o yoɓa julde esha'i. Jotta kam o reena to julde subaha waɗi, kayre man ɗo o juula nde. To ni deydey fito ngo modibbo ɗo o fitori ha ɗo. To en ɗon jokka dow boliɗe meɗen ha kiita al'ada mo hayla be ɓesngu. To ha ɗo, ƴamol ngol lamba 32, kadi debbo ɗo o ƴami modibbo, o wi'ata ɗum o fe'anake mo al'ada mo lewru, kanjum wonte, al'ada maako warti asna as-sala, kadi kanko man ɗo nder o ɗon juula, fe'i al'ada maako man wartani mo nder o ɗon juula man ɗo. Kadi ƴamol maako, noy o yoɓan julde man na? To ƴamol ɗo wonte ƴamol maako aranol ni kam, ƴami ɗiɗi o ƴami ha ɗo ba'indirɗi. Kadi ƴamol aranol, kanko man ɗo o ɗon juula, wakkati nasti o ɗon juula, al'ada maako warti nder julde maako man. Ƴamol maako ɗiɗaɓol bo, kadi kanko man ɗo julde nde o acci julgo ɗum ha nyalɗe o ɗon hayla man ɗo, o yoɓan nde na walla joɓe ngala dow maare nde saloto non? Ƴamɗi ɗiɗi ɗo wonte ƴami maako kadi. To ha ɗo modibbo ɗo o jaabi mo o wi'ata, to ni fe'anake debbo al'ada ɓaawo nastugo wakkati, walla bo jotta ka o ɗon juula man non al'ada maako man warti, kadi ban kanko man ɗo al'ada maako man ɗo wartani mo ɓaawo naange salake sendi, salake caka asama be reeta leer. To wakkati bo nastan be sendugo naange caka asama, to sendi caka asama man miilake gal wuttudu wooru seɗɗa go, kadi ɗo man ɗo wonte wakkati nasti. To kadi ɓaawo naange man ɗo nge salake caka asama be reeta leer, kadi ɗo man ɗo nden kanko man ɗo al'ada maako man ɗo warti. Ni kam wakkati kam nasti, amma kanko man ɗo o juulayno, to al'ada maako man wartani mo kadi yeeso o fuɗɗa julgo, walla bo ban debbo ɗo ƴamri kanko man ɗo o fuɗɗi julgo, nden al'ada maako man ɗo warti. Fa innaha, kanko man ɗo, debbo man ɗo, ɓaawo kanko man ɗo to o senake haa al'aada maako man ɗo, woni dow maako o yoɓa julde man ɗo. Julde nde wakkati mum nasti, o juulayno ɗum, walla o ɗon juula nde kanko man ɗo al'aada maako warti nder julde man, julde maako man ɗo, nde ta'i, kadi woni dow maako kanko man ɗo o yoɓa julde man to o senake. Ngam Jawmiraawo ɓaŋiiɗo wi'ata, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta." Kadi julde ɗo, nde laatake dow ɓiɓɓe Aadama en julɓe, muumini en, kayre man ɗo nde farliɗinaande, marnde bo wakkati, nde farilla dow julɓe, nde ɗon dow mari wakkati, a juulataande nde ngiɗɗa, si tongoroɗa jotta kam, kayre man ɗo wakkati maare nasta, nden dow njuulaande nder wakkati man ɗo, yeeso wakkati man ɗo wurto. To kadi nde banniiɗo kam, wakkati maare kam nasti. Nde farilla dow maaɗa, wakkati maare go bo nasti, an man ɗo a juulay nde walla a ɗon juula nde, al'aada maaɗa warti, kadi woni jotta kam julde man ɗo nde tabiti dow maaɗa, woni dow maaɗa an man ɗo to a senake, njoɓa julde man ɗo. To ɗo wonte jawaabuwol aranol. To ƴamol ɗiɗaɓol o ɗon jaabo ɗum jotta, debbo man o ƴamino, kadi juule ɗe o accata julgo ɗum ɗe kam, kanje bo to o senake o yoɓan ɗe, ɗe fuu maare, ɗe fuu maaje na, juule nder nyalɗe al'aada maako ɗe o juulata ɗum ɗo, to o suumake, to o timmini kadi, to o senake, kanko man ɗo o yoɓan juule man na? Haa ɗo kadi o jaabi mo, debbo o yoɓata kanko man ɗo julde nde o acci ɗum haa nyalɗe al'aada maako. Kanko man ɗo debbo o yoɓata julde nde o acci ɗum haa nyalɗe al'aada maako. Ngam konngol Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama bi'angol, "Alaysat idha hadat lam tusalli wa lam tasum." Kadi debbo o laataaki kanko man ɗo, to ni al'aada maako warti, kanko man ɗo o juulata, o suumataako na? To kadi ni kam nde o juulata, o suumataako, amma julde kam kayre kam o yoɓataande, julde kam kayre kam o yoɓataande. To kadi banniiɗo, ko o yoɓi suumaye o yoɓan ɗum, amma julde o yoɓata ɗum. To kadi moodiɓɓe potti kamɓe man ɗo, debbo kanko man ɗo o yoɓata julde nde o accata ɗum haa nder nyalɗe al'aada maako, o yoɓata julde nde o accata ɗum haa nyalɗe al'aada maako to o senake. To o wi'ata amma debbo man ɗo, kanko man ɗo, to o senake, lattake ɗon lutti nder wakkati mo o seni haa muɗum man ɗo, fodde ko o juulata darnde, walla ko ɓurata deydey ko o juulata darnde, jarɗe ɗiɗi, jarɗe tati, kadi woni dow maako kanko man ɗo, o juula wakkati mo o seni nder muɗum man ɗo, woni dow maako kanko man ɗo, o juula wakkati man. To wakkati man wurtake, o heɓay haa o yiwo, haa o juula man, haa wakkati man wurtake bo, kadi woni dow maako kanko man ɗo, o yoɓa wakkati man. Ngam konngol Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama bi'angol, "Man adraka rak'atan min al asri qabla an taghruba shamsa faqad adraka al asra." Kadi ko moye hewti darnde haa asiri, yeeso naange muta, kadi kanko man ɗo o hewtake julde asiri man ɗo nde wajibake dow o heɓi, to ni o juulayno, kanko man ɗo o heɓi darnde woore haa asiri yeeso naange muta, kanko man ɗo o hewtake julde asiri man ɗo. To non, to ni laatake jotta kam o senake yeeso naange muta man bo, deydey ko o heɓata o juula darnde, darɗe ɗiɗi, tati, kadi kanko man bo wajibake dow maako, kanko man ɗo o juula asiri man, to o senake o yiwake man ɗo woni dow maako o yoɓa julde nde asiri man ɗo. Non kanko man ɗo to o senake, non to o senake yeeso naange, kañum man ɗo yeeso naange fuɗa, kanko man ɗo debbo o senake yeeso naange fuɗa be darnde. Jotta kam deydey o heɓan o juula, o senake deydey o heɓan o juula darnde, nden naange fuɗɗi fuɗgo. To kadi woni dow maako kanko man ɗo, o juula, o yoɓa julde subaha man ɗo wakkati o yiwi man ɗo woni dow maako, ngam wakkati subaha man ɗo o senake nder wakkati muɗum, kadi woni dow maako o juula julde subaha. O yoɓa julde subaha man ɓaawo yiwaago maako. To kadi ɗo wonte jawaabuwol ɗiɗaɓol haa nder ƴamol debbo ɗo aranol be ɗiɗaɓol kadi. To non ƴamol ngol lamba 33, o ɗon ƴamana saaro maako debbo. O wi kadi o ɗon wi'a moodibbo ɗo, o ɗon anndina ɗum saaro maako debbo, o ɗon mari duuɓi 65. O ɗon mari duuɓi 65. O ko o acciri danygo bo waɗi duuɓi 19. Nder duuɓi maako 65 ɗo, ko o acciri danygo, kanjum man ɗo waɗi duuɓi 19, kanko man ɗo o danyay. To kadi nden jotta haa o mari duuɓi 65, nden fuɗɗi ƴiiƴam wari ɗon wurto haa maako, deydey o wi'ata jotta ko waɗata duuɓi 3, ƴiiƴam wari ɗon wurto haa maako, ɗon tokki wurto haa maako. To kadi noy kiita saaro maako ɗo, o wi'ata jotta bo suumaye ɗon huuciti, kadi noy moodibbo ɗo nasihanto saaro maako man ɗo, noy saaro maako man ɗo huuwata kadi be huucititgo suumaye man ɗo, be wakkatiji julde muɗum, noy moodibbo ɗo nasihanto saaro maako man. To kadi haa ɗo jawaabu moodibbo ɗo o wi'ata ban debbo o ɗo woni dow maako kanko man ɗo, debbo mo ƴiiƴam ndufanɗam haa fe'ani ɗum ƴiiƴam ndufanɗam haa muɗum man ɗo, foroy man ɗo, woni dow maako. Ƴiiƴam man jotta kam na ɗam waran nyalɗe non ɗam dilla, innama ɗam lortake ɓaawo o waɗi duuɓi 65, ƴiiƴam man ɗam wari ɗam fe'anake mo, ɗam ɗon tokki bo foroy. Ɗam ɗon tokki bo foroy ni kam ɗam wala keerol be nyalɗe. To kadi moodibbo ɗo wi'ata haa ɗo woni dow debbo, kanko man ɗo o acca julde dow debbo mo yaake muɗum woni dow banniɗo man ɗo, woni dow maako kanko man ɗo o acca julde o acca julgo, o acca suumaago haa nyalɗe al'aada maako caalinonga, diga al'aada maako man ɗonno, masalan, diga duuɓi maako caalinoɗi deydey, o ɗonno andi nda ni kanko man ɗo al'aada maako wonno, nyalɗe jeɗɗi walla nyalɗe jeego, non al'aada maako wonno. To kadi jotta al'aada man ni kam na nga darake no, nga deydey duuɓi kaza kanko man ɗo, ko acciri danygo deydey ko waɗata duuɓi 19, ni kam sappini al'aada man ɗo nga darinonga. To kadi jotta, ƴiiƴam lortanake mo, lortake haa maako, amma ɗam ɗon tokki kanjam bo ɗam lattaki ɗam wara nyalɗe kaza, ɗam acca. To moodibbo wi'ata haa ɗo, debbo man ɗo acca julgo be suumaago deydey al'aada maako ɓoyma kiiɗnga, kanga o loranto jotta kam dow lisaafi nyalɗe al'aada maako kiiɗnga diga o haylanno man ɗo, o lorto. To nyalɗe jeego o haylanno diga o derke, jotta kam o lorto kadi haa ɗo man ɗo, kala lewru fuu o acca haa deydey nyalɗe ɗe o haylanno man ɗo, o acca nyalɗe jeego man ɗo, o suumatako, o juulata. Kadi haa luttuɗe bo, kanko man ɗo kala nde wakkati nasti fuu, o tira hoore maako. Kala nde nyalɗe jotta ka en mbi nyalɗe jeego al'aada maako waɗanno, al'aada waɗanno haa maako. To nyalɗe jeego ɗo, kanje kam ɗe o jooɗo ɗe o juulata, o suumatako. To nyalɗe 24 luttuɗe ɗe, kanko man ɗo noy o juldata, no o suumorto ɗum ƴiiƴam bo tokkiɗam foroy. To kadi woni dow maako kanko man ɗo kala nde wakkati waɗi fuu, o tiro kanko man ɗo ngam haa ƴiiƴam man ɗam haaɗa haa deydey tirande nde o tiri man ɗo. Kadi o tiro kanko man ɗo kadi o artira o seno tawon, o seno, o seno o laaɓa, nden o tiro, nden kadi o nanga o juula wakkati. To o waawan, o nanga o juula, o waɗa banniɗo man haa kala wakkati fuu, o seno, o tiro, nden o nanga o juula kala wakkati fuu haa wakkati muɗum. To o tawi non man ɗum teddanimo, kala wakkatiwel fuu, kanko man ɗo o seno, o laaɓa, o tiro, o juula, nder nyalde o waɗa ɗum nder joyi, kanjum man ɗo o tawi ɗum saɗanimo, foti o hooca laawol gongol feere marngol hoytimma, kanko man ɗo o hawta zuura be asiri. To o yiɗi haa aran zuura, walla to o yiɗi haa wakkati asiri, kanko man ɗo o seno, o laaɓa, o tiro, o juula zuura be asiri, o hawta ɗum, o jam'a ɗum, amma o qassirta. O juula zuura darɗe mum nayi, asiri darɗe muɗum nayi. o waɗa banni ɗo. To o yiɗi o waɗa ɗum ha aran wakkati zuura. To o yiɗi o waɗa ɗum ha wakkati asiri. Nde o yiɗi fu o cuɓnaɗo, o waɗa banni ɗo, o hawta zuura be asiri, o julda ɗum. Kadi bo mangariba be esha'i, o hawta kanje bo o julda ɗe. Kadi to o yiɗi o sabbitinan zuura ha wakkati asiri, o seno, o tiro, o juula zuura be asiri. To o waɗan ɗum ha aran wakkati zuura, o seno, o tiro, o juula zuura be asiri man, kanjum man ɗo ɗum dagani ɗum mo, to o yiɗi o hutiniran banniɗo. Yo subaha kam kañum ka wala mo o hawtata ɗum, kañum wakkati muɗum feere mum. Subaha bo o waɗa banniɗo man ɗo, o seno, o tiro, o juula subaha. To kadi banniɗo wonte yaake maako, deydey o waɗanno ɗum nder nyalde wakkatiji joyi ɗo, warta o senoto o tiro man ɗo deydey wakkatiji tati, kadi ɗo wonte hoytimma maako. To o yiɗi o huran banniɗo, yo to o wawan bo wakkati fu o senano ɗum, o tirano ɗum ha wakkati muɗum, o juula ɗum ha wakkati muɗum. Kadi kanko man ɗo, o ɗon mari fecamre ha majum, o cuɓnaɗo ha majum. To dagoto ɓawo to ni kanko man ɗo o senake, o tirake, o juuli ban julde nde farilla, dagoto to o yiɗi o naafa be senuye maako ngaɗo man ɗo. Walla bo ha wakkatiwel gongel non, masalan, o yiɗi o naafa, ɗon ɗo o waɗa banniɗo kanko man ɗo o seno, o tiro, nden o naafa. To wakkatiji go, masalan, o naafan balte walla o naafan jemma, kadi kanko man ɗo dagi ɗum, kanko man ɗo o seno, o tiro, o naafa to naafila mo balte o yiɗi, a to naafilaji ɗe jemma o yiɗi, o waɗa banniɗo man ɗo o naafa. Non man bo ɗum dagani ɗum mo kadi. To dow fito ngoɗo ɗo, ɗo modi bo fitori ƴamɗo ɗo, ha deydey ƴamol man ngol o ƴamani saaro maako debbo. To kadi ɗo wonte kiita ma, ɗo wonte kiita jawabu ɗo, deydey no modi bo ɗo o jabori ha ƴamol ngol lamba 33. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin.